بسم الله. نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ويكو ونيكو غسي ابوك إساو. نعم. نلاد الله صلى الله عليه وسلم عند أواني كعبة. عند أواني مكة المكرمة. نعم. وهكي سنوكو كعبة. نعم. سمو جولة. عند أفري أفاي مدينة سمو نورة. ويمير أيو هكي البيت المقدس. نعم. Allah non jippini oro ay pour andina mo ene jogore wayli demo no ko huccira kaaba no sara bala na nimbal pour kaaba pour andin demo ene jogore huccitin demo kaaba no Allah non haalini mo aya garo o ko pour ha wana mu'jiza pour habru demo na ko wirni tagal dum non woni aya o jippi yo allawi sayaqulu ene jogori wiide naam as-sufaha u be ganduda ko fuuybe naam enen biata dai naam minan nasi e yimbe naam yahudi yankobe e hefere bere wobe jalangeji naam te be jogori wiide naam ma wallahum naam wal qurun kitinibe an ibratihim allati naam gafunnaange mabbe on naam kanu mabbe latino alaiha ebe mum funnaange mabbe kuccitanno naam hol sabab kebe ko natti ni be huccidde e on funnaange iyo kambe yahudi yankobe no e be ngandi annabi jogorde wattande arde wattande zamanu o so tawi o ari so mu juula o huccitta ko kaaba naam e be ngandi dum kono non e be ciuri dum be jida yimbe nganda ne rasulu sallallahu alaihi wasallam arito makka ene huccita e kaaba ne o ferito madina o tawi ton yahudi yankobe naam makka be yahudi yankobe madina be naam ben o watti huccidde to kuccitta se ene juula to baitul muqaddas pour funtude dumen naam e wawnade dumen ha biya wande o hucciti to kuccitanno wadde koy gonga be ngoni kono ma andi ko jogor o huccitoyde ka'batul ka'batullah de waari madina non o wone wadde non kono so salmini o wonata koy hoynade dow asaman pour Allah yamiramo yo huccito do woni sayaqulu mawi as-sufaha udaybe minan nasi yahudi yankobe e hefere bere wobe jalangeji mabbe bi ma wallahum holko firliti nelado o sallallahu alayhi wa sallam e julbe be an qiblatihim ga funnaange mumen allatina on funnaange kanu mabbe latino alaiha e mum sebe bi non قل ويبي لله المشرق والمغرب كو الله داي جي فنانغ جي هيرنانغ تو ولا فوتون حوتيتي الله كو ندو واوي هن يا هدي اوما فيونا من يشاء ما هاجي فيون دي الى صراط فيود الله والمستقيم بوتشغول وكذلك الذين no min pewniri on onon yimbe be fewde kaaba ni allawi ja'alnakum min badi on onon lenyol nelado allah sallallahu alaihi wasallam ummatan ko on lenyol wasadan chubangol dum non litakunu nga halato don shuhada ala nasi ko on sedeji e dow yimbe yawmal qiyamati nyalawma daranga wande nelabe mumen jettini dumen nele wayakuna ar-rasulu la to nelado e mon on alaykum e mon wana shahidan sede wande yittini on yawmal qiyamati so tawim be darima yeso allah anna babe be pop
wanata seedeji mumen ko leñol nelaado Allah naam so gasi nelaado Allah wana seede e dow men enen heddibe be wama ja'alna Allah wi min badirani al qiblata funnange mo gonda e dow mum joni o allatino on kunta alaiha mo gonda e mum ay wa kunta alaiha mo gonnoda e mum to kaaba o juuli do nde o to kaaba to o huccitanno nde wa ari non ba madina to o watti huccide baitul muqaddasi ta'allufan lil yahudi pour wawnade yahudi yankobe o juuli do mo huccidi ton lebbi sappo e jeedidi walla lebbi sappo e jeego Allah wi min badirani non illa lin'alama sawanaha min ganda gandal pen man yattabi'ur rasula e on de wo wayne laado Allah gongina dum min ganda min man yanqalibu e on baylittodo ala agi bayhi e chagle mum e ruttade e keferu sikkitade diine ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam sikkude ne laado koy wemre woni wa in go woni fi kanat laati manon huccidde suudu kaaba la kabiratan ene satti yimbe be illa alladheena sawana edouben hadallahu be alla fewni dumen be alla fewni ko wayno Abu Bakr Siddiqi en dum tiidani dumen hay hon hay hunde tiidani wadi non kono nela do watti huccidde baytul muqaddasi ko urni e mabbe kambe heferebe yahudiyankobe be em on fami e mabbe e be biya aywa muhammadu ene woppi dine men ala hen haaju te omo huccita e funnange men omo huccita funnange men jibrilu arena la sallallahu alaihi wasallam o yi mbodo yidi Allah yamirami mi huccita funnange ibrahima mbodi di nyaagono dami dum Allah o wi jibrilu jabi mo kanko ne laado Allah wi anta akramu alayhi minni an buri teddude am e Allah jibrilu ngabbiti faydo asama ne laado ane fandi wahyu e yamirede yo huccir kaab tiagal dum o juuli tusubar kanko rasul sallallahu alaihi wasallam e lewru rajab o juuli tusubar o mo hucciti masalan ko wiyete kaab no mo hucciti baytul muqaddas o dani darde didi darde tata birnde jibril telli wi hucci funnak e hucci kaaba dum woni masjidu zaatu qiblataini sa ari makka ha madinatul munawwara ma yimo o jogi ko funnangeji didi min baruji didi o wadi min bar oya ne nelaado hucci tan no baytul muqaddas e min bar do nelaado watti hucci de kaaba darde didi o dani e tusubar kanko nelaado dum hucci baytul muqaddas jibril telli wi mo hucci to o faati to Allahu akbar ko wayliti yimbe heddibe kadi mbayliti nde o huccidi kaaba tan der julde heddibe fo mbayliti wodi non jiyabe Allah tali waylitade wa kana yawman mashhudan o nyalama ko nyalama ceda do no fi faftatanal yahud wa ahlun nifaq yahudi yankobe nafigebe ben cikiti pin dani fitina batere wode makko Allahu akbar وما كان الله سفراك الله ليضيء أميابو إيمانكم دوامون الله woni sababu ay o ko wodi namdi be nela sallallahu alaihi wasallam ay ko kucci tan den baytul muqaddas joni ay yama ya huccir kaaba e joni maybe yolnde hakkune be dewu men alla de no bay o ma kana allah li yudhi'a imanakum sifaraki allah iye baade dewu mon allah inna allah ailam allah bin nas e julbe la raufun ko chatudo rahimun yurmed allah ne satti yurmede e juldo gar ko gonga nara emin yiyanno takalluba baylita gol waji hika yesama fis samai to bange asaman ada hoyno dow ada damini masalan ko wete wahyi ada yidi masalan yamirede ya huccir kaaba nela allah allah wimo falanu walliyannaka
ma min kuccitine qiblatan funnange taradaha mo ganduɗa aɗa yiɗa ɗum fa walli joni huccitin waja haka yeesama saɗa juula saɗara bange al masjidil harami suudu Allah hormantiru hono Kaaba wa haythuma kuntum onon leñol nelaɗo Allah kala ɗo mbawɗon wonde aduna he so ɗon juula fa wallu wujuhakum kuccitine jeese mon saɗrahu bange Kaaba innal ladhina so tawi ko ɓen utul kitab ɓe ganduɗa ko rokkanoɓe deftere adiɓe nelaɗo Allah ɓen la ya'lamuna ene gandi annahu huccidde Kaaba nde alhaqu koko tabiti min rabbihim ummarade joom mabɓe e sifa nelaɗo Allah nana e defte mabɓe wonde nelaɗo sene juula huccitta ko Kaaba wamallahu siforaki Allah bi ghafilin omo welsindi amma ta'maluna ko gollota en jangin mabɓe enen mbiyeten ko amma ya'maluna keɓe gollota wala in wallahi wala in ataita alladhina utul kitaba bi kulli ayatin wala in ataita wallahi sa addani alladhina ben utul kitaba rakkabe deftere be hono yahudi yankobe a addani be bi kulli ayatin kala hawnin yo hawnin wande ko badda ko ko gonga yemirede yo hucci funnange ko gonga alla wi haysa addani be ko mi anda wiide ma tabi u be jogorani rewde iblataka funnange ma e chandallagu mabbe annene wa ma an tawanani an muhammad bitabi in adare waya qiblata hum funnange ma aha a jogorani rewde de be debata do kambe ne be jogorani rewde de debata do damtindo hankanti wa ma ba'dhum wanani yoga mabbe kambe yahudi yankobe bitabi in ene jogori rewde qiblata ba'dini funnange yoga mabbe kambe yahudi yankobe annasara en hay goto rewata hay funnange goddo on annasara en dewata funnange yahudi yanko yahudi yankobe dewata funnange annasara en wala in ittaba'ta wallahi saribindima ahawa ahum belade de be noddan made min ba'di chagal ma ja'aka de arema min al-ilmi wa wahyu innaka an izan saribi balade mabbe lamina zalimina koy ton be jeyeteda illa anani alladhina nabiyan ataynahumul kitab be min dokkuno dum en deftere be kay ya'rifunahu en gandine laado Allah sallallahu alaihi wasallam kama ya'rifuna abna'ahum ne be gandiri bibbe mabbe ni non be gandiri ne laado Allah sallallahu alaihi wasallam Abdullah ibn Salam sayyidina Umar medina namdad Abdullah ibn Salam o wi Allah wiɗo ya'rifuna abna'ahum onon yahudi yankobe odon gandi ewa masalan ya'rifuna ya'rifunahu ebe gandi ne laado Allah hono ne be gandiri bibbe mabbe ni ibn Abdullah ibn Salam wi ah ko gonga laqad araftuhu hina ra'aytuhu mi yimo sahani mi andimo ne jimomi tan omo joodi ndi darmomi gandumi ko o tigi Allah halno e deftere amen taccuni wa ma'rifati gandu golam nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam asaddu buri sattude eno gandirmi biyam de wonno gandalam e nelaado Allah dum sikki ala Allah ko wi ɗum ne woodi sikkitare ala ɓiyam noon ko joom suudan wi ko min jibin ene wona ne wasa wonde omar kaɗa wino ko ɗum wawa wonde aha o wi aha ne wona saabu neɗɗo ɓiye ko joom suudu ma tan wi ko an jibin wona eyyi o noon ko Allah wi ko kañum wadde ko gandumomi ko ɓuuri laabde e ko gandumi ɓiyam Allah wi ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wa inna fariqan minhum ay fedde nanay mabbe la yaktumuna alhaqa e be cuuda sifaji nelaad Allah wa hum kambe ya'lamuna be gandi ay wa ko gonda e dow mum ko an nelaad Allah haqu ko gonga min rabbika ummarade e joome fala takunanna an muhammad wa talatu min almumtarina ko sikkitibe jeeda wa la kullin ena wadani kala lenyol yo lenyol wijahatun huccitirde wa lenyol gol mu walliha kanyum en sene juula ko don kuccitta dum non onon julbe be fastabiqul khayrati badde danduji fewde doftare Allah aina ma takunu kalande modon baw don wonde aduna he yatibikumullahu ma Allah addu on jami'an onon pop o rendi non leydi ngotiri fay jazikum bi a'malikum yobon golle mon inna Allah ay lamdo Allah
على كل شيء كله نيوهون قدير كوكتن ومن حيث خرجت آن محمد سايلتي أردنو سدجول فولي وجهك هكتن ياسما سطر المسجد الحرام بنج سود الله هرمانتير وأنه كون في للحق كوغانغ من ربك أمة دي جوم وأنه هكت فنانين للحق كوغانغ من ربك أمة دي جوم وما الله وناني الله بغافلين أمو بلسندي أما تعملون فنغلطن الله بلسن داكدوم يو ومن حيث خرجت kala dan jaltuda an muhammadu hazoko gese njada ha walli wajhaka sada jula huccitini yasama satra bangi almazid alham sudu allah hormantiru wa haysuma kuntum on lenyol makongol kala do mbaw do wonde aduna he fa wallu kuccitini wujuhakum jiasama satrahu bangi sudu kab allahi holko wadirini li allah yakuna hadalata nade lin nasi wonande yahudi yankobe heferebe rewo jalangoj alaykum mun hujjatan ko wete hujja waldum son kuccitini do kuccita do be biata ko wana gonga anade be koy dini ibrahim jeeda te ibrahim sen juulano hucci takkaaba an ko citta ko funna ngende ko wana gonga wadde non kuccite ton so be ngari son bi ko diini ibrahim jeeda be jaba ala ko mbaabi hen illal ladina zalamu minhum so wana tonbe mabbe cyandal lago ben kam bi tan ma taw wonida ko diine babiraam ma de wonno ko mawni kini ala taxawhum allawi hoto hulbe hoto hul haldude mabbe kuccit funna nga hoto hulbe sada hula waqsawni hulam rew jamiro jam wali utimma allawi mbade meni ko hami timmina ni'mati ni'ma ma alayka alaykum mon mi fewna on mi fewna non maleji dine mon wala allakum bil jo'un tahtaduna odon pewa fewde gon allawi kama arsalna honono min neliri fi ko mon rasulan nelado nelado o minkum ko mon jeya wali on muhammadin sallallahu alayhi wa sallam yatlu alaykum o mo dursito e mon ayatina ayaje amen hono qur'ana wa yuzakkikum o labbina on e kefiru wa yuallimukum o jangino alkitaba ko wete qur'ana wal hikmata e nyaawoje gonde der qur'ana wa yuallimukum ko andina on malam takunu ko on latono ki ta'lamuna do ngande dum non faz kuruni ciftore kam to bange julde ciftore kam to bange tasbih so don cubhina ciftore kam so don jula ciftore kam nene allawi on jangina on e deftere allah he hatta hafiztum lafzahu ha ndenon iyal qur'ana gal an zahari qalbin ga keti masalan an di bernde taw ndenira dum bernde ma taw koy hore ma woni rasul sallallahu alaihi wasallam allawi waj'altu min ummatika aqwaman mi dani ma hunde e lenyol ma yimbe nani hen qulubuhum ana jiluhum berde mon goni defte mon do goni fonana gondi hen do anane dum won allawi fadhkuruni ciftore kam so don jula azkurkum minni mi siftora ciftore kam mi siftora ila ma'nahu ujazikum e wa ciftore kam julde mi yobon wa fil hadisi anillahi allah tabaaraku wa ta'ala o hali hadisul qudsi oyi man zakarani fi nafsihi zakartuhu fi nafsi kalamu halimi e hore mum mi siftoro dum e horam wa man zakarani fi mala'in kala ciftoro dum e dental zakartuhu fi mala'in mi siftoro mo e dental khairum burngol burngal mojjude min mala'ihi e dental makko faame wanene ay uzkuruni tazallalu jali jalali koy fina de sabu mawni manani mawnu golam azkurkum minni mi hunchana on wirngal loji mi waaje e modon yurmenam e mojjeram mi yida on mi bamta jantowol mon e dental burngal towde e dente wa man ta hadithul qursi wi man taqarraba ilayya shibran kalama mallimi e fewde am fodde sibre taqarrabtu minhu zira'an bi ballomo fodde dira ayo fil hadith aidan inna allaha idha ahabba 'abdan allah so yidi maccudo munada jibrilu jibrilu o nodda dum ara fa qala lahu ya jibril o wi jibril inni uhibbu fulanan karide mbode yidi dum fa ahabbahu jibrilu wi jibril yinmo jibrilu fa yuhibbuhu jibrilu jibril dam summa yunadi fi samai jibril yayna asmanuji holko o wiata inna allaha yuhibbu fulanan allade en yidi cerno demba fa ahabbuhu jidemo fa yuhibbuhu ahlu samai malaikaji gonde asaman jidamo summa yudau lahu alqabul fi alardi ankanti jabanede kongol o wadene dum e leydi he kala ko haali yimbe jam wa hadhihi min jumlatis samarati ayma min jumlatis samaratil muajjalati ko e gede de alla buudi alla ya ciranta ne waccu dum hade mum maade ko hendiya kala ko kalan da yimbe jaba sa yimbe jima ngidda payema njode ma melema sa jodi ma fofo ndeja taw hay goto na libata yaw tan yimbe be alla mojjini be ben ben so tawi
tawi a joɗima so tawi a joɗima yimɓe fof mbiyata ko nuru keccuɗa o emo keccuɗa fof ko nuru wiyata an kandi deƴƴat tan hay goto haalta keɗo wa ammal muwaj mu ajalatu so tawi noon ko laakara sa maayi fa ru'yatu wajhillahi ko yiide yeeso allah teddungo wa rafu darajati anani e ɓamtene darajuji wa gayri zalika wa yambagi lil insani ene hanani neɗɗanke an yadkura allaha kathiran o jangto allah ko heewi koto deƴƴat woni allah wi wazakirina allaha kathiran wazakirat a'adda llahu lahum maghfiratan wa ajran adiman wala yaltafit hoto yeccitto ɗi wasin neɗɗo mo ganduɗa ko jumowo wala raqibin horo yeccitto mo ganduɗa ko tombiɗo ala oto oro woppu oro woppu on kala biyomo woppu moƴƴani woppu ɗum kañum li qawli sayyidi alhafani gorko goto khidaban li arifi billahi taala ustadan asheikh derdir omo haalde o gorko holko wi o wi ya mubtagi duroga ahlullahi wa tasliku da anka ahlal hawa taslam min atashkiki ehima ɗaɓɓowo laabi ahlullahi en ehima ɗaɓɓowo laabi nadde e laabi ahlillahi en woppu kala jomiraɓe bellanteje kisa eko wiyete sikkitare in zakaruni li raddil mu'taridi yakfika o wi allah wi in adkaruni adkurkum wona allah haali ɗum o wi ɗum tan ne yonma kala biɗɗo lurdudema ɗum tan yonima faja al wat salafil jalalati laattu ɗum la ilaha illallah waɗɗum daiman fifika e hunukoma yo ɗum duumo e hunukoma wala tatruki zikra hoto woppu haalde allah li adami hudurika saabu waade taweedema ma allahi wonde allah fihi e mum so tawi aɗa jangto allah a ronki tawnude hoto ɗum woppine ala ay almet omo haaleya ɗum ma al gaflati ewa anani oto ɗum haaɗe pour aɗa wirda a tawnani tan mbiya mboɗo woppa ala woli annahum sahawa zikri o wi saabu yaqdahu zinada fala yatruku linsana aldata li adami iqadi min awwali marrati mathalan bona elle so tawi a jagguiɗo almet walla tasande aɗa waɗa tatte tas a woppatade so wona huɓɓa dey ndekero woppu la ilaha illallah so ɓoyi tan wodata ko feeñi hen sa woppani tan mamende huɓɓi ɗum addani wiyede yo waɗe astahfirullah temedere chatti diani wiri en mbaɗa astahfirullah temedere ko almet goto en kuɗol gotol ne yonanno kono noon wona kuuɗi foof kuɓɓete lawgo huɓa wona goto fof so wi astahfirullah nanda e astahfirullah ji wowani yimɓe ay won yimɓe wirdu en ɗum ɗo no mbatten ni walde tan wadde kojo tampinani ɗumen kañumen so dillini sababu la ilaha illah goto tan joƴƴina kursaji nde wonnagade gasanno gasi huɓɓat tan la ilaha illallah lawol gotol ne yona neɗɗo astahfirullah lawol gotol ne yona neɗɗo kono wona yimɓe fof mbay noon ene joogue yimɓe ɓerɗe ɗe ko mbaykono almetaji mbaykono tameji ni ko ari fof ɓenniyal less ɗum noon yo heew chatti diani wi tawde astahfirullah gotol ene duppa bakkat neɗɗo so tawi hendu dawi kubbal heewi a kosti almeɗo ene duppa huɗo ko no wayata no duppirta huɗo ni noon astahfirullah duppirta bakkar kono wona goto fof wona almetaji fof pooti ene jogue almetaji nana jeeye mauritanie waɗa ko barke sa soodi almet buttati aɗa wawi kostu almet ha gas ata e goto huɓɓani ene jogue almetaji sa kosti kuɗol gotol tat tan huɓɓa ɗum noon tawde o wi almetaji ɗi potani yeeɗi mbaɗa temedere saɗa kosta goho a kosti huɓɓani nde woni temedere taw wuuli huɓɓa saɗa huccire neɗɗo kañum wawma to a toñi ɗum wimen fima a wi ɗum yaaf giri yalla yaaf aɗa tiime mum ko ɓawlire fof nde wonata temedereta ko yaafi mama ala haali allah kam allah ne saɗa tiime mum allah yaafum nde wonata temedere hanako wima ya a umu ɗon wiyami yaafi mama hay sogo ɗum kam eyo ɗum noon hoto wasde mi tawnude nde oto addane woppude jokku tan ma mende tawnuɗa so allah jaaɓi woni ina anani adkuruni adkurkum washkuruli manteneme am o mantirde nema allah noon ko ɗoftade ɗum wala takfuruni hoto jeddire kam wofde ya ayuha alladina amanu ehemon gonɗin ɓe allah istainu ballinoɗe to lakara bissabri e munje e ɗoftade allah wassalati e julde nde wonno dendagal zicruji foof julde ɓuuri he mawnude inna allaha lamdu allah noon ma assabirina wondi koye munɓe wala taqulu hoto mbiyete iman yuɓtalu on baranoɗo fi sabilillahi e dine allah hoto mbiyeɓe amawa tun kaɓe mayɓe de ala
barado jihadi maydo jihadi fi sabilillah o mayani no to biya ko may o mayani bi mo o mayani no nan no ayo fami de no ay o jippi ko nyande walde badri julbe be barana sappo e nayo naam en jeego mo ko muhajirina en njeetato be ko madina nabe naam addani aya o jippade ko ne heferebe rewobe jalengeji en nafigebe naam be mbi ha ulai gad matu wa dayyu ala anfusihim alhayata ad-dunya naam be mbi be de mayi njeebi ma ngurnda mum en aduna naam wala zati adakhameji aduna perdi نعم وقد ادعوا انهم ماتوا في مرضات محمد نعم ابي نوديتو وندبي ماي كوي ولاده محمد ها نعم الله نون يديبي بي بي هوتو بيي بي ماي بي ماياني ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله بل احيا انني انا هوتو بيي نون انني بل احيا عند ربهم كبي وربتو الله بي وناني ماي والمعنى يحرم قول ذلك للشهيد نقول كونغول تشو ديندو بيتاكي نون لانه ليس بموت حقيقه اي دوم دو وانا مايده جهادي وانا مايده تو بانغي حقيقه وانما هو انتقال من دار الكد الى دار من دار الكدر الى دار الصفاء كو ايغودي غالي غوديري فيودي غالي لابال ومن دار الحزن الى دار السرور كو ايغودي غالي سن فيودي غالي ويلتار دو وني ماي tiaho dindo fi sabilillah egguda koy galle sunnu paada e galle weltare egguda e galle guddido paada e galle lab do woni wala taqulu hoto biyete e man yuktalu on baranodo fi sabilillah e dini allah hoto biye dum amawatun kebe maybe bal daccu kambe kay ahya un kebe wurbe fa inda rabbihim to jomma ton be nguri ay ruhuji mabbe mbadate koy diwe bulaje diwe de ene ora aljanna kala di jidi walakin la tash'uruna kononon onon on gandata on ganda ko be ngone dow mum allawi wala nabluwannakum wallahi onon julbe be mami jarribo on mami jarribo on mami jarribo on bi shay'in hunde min alkhawfi yakulul anani juldo ala sago danya jarabi andi aduna ko kaso juldo ewa aljanna kever hay so juldo dani ha heewi koy kaso woni ne wonno ne wadi kerul kefer o hayso woni bas ne wonno hay mbudu makko hayso ko mbudu goto jogi o mo jogi dum firri tan ko tawa tampani do wela fo wadan ko kay aljanna woni kanko wala nabluwannakum wallahi ma min jarri boro on himbe be bi shay'in hunde min alkhawfi da bangi kulul anbe mon wal ju'i ma min jarri boro on hege an juldo ma heedu aha wa naksini ustare min alamwali jawdele mon kalko gujje wal anfusi pitali nyawuji ngara maya e himbe mbare himbe nyawa wa samarati besnojo njabbon jawdele mon njabbon gaweje mon e wa tanke nyama dum halab alle yo min jarri boro men jawa so on munyar wala on munyata so tawi on munyi non bismillah wa basir wa debeltin as-sabirina munbe e masalan e jarabu yaaji so tawi allah fayema jarbe amunyi weltinir mo aljanna alladina no ben idha asabatum so tawi hebi dumen musibatun ko wete musiba talu be biya inna lillahi minen ko allah jeymin tawde ko allah jeymin non yafa'alu bina ma yasha'u o gollata amen ko ko wela so allah jeyima kay wadata ma ko ko wela wa inna anani no minen kay ilayhi fewde o allah raji'una ko mirototobe to lakhara fayujazina o yoba min fo fil hadith rasul sallallahu alaihi wasallam wi man istarja'a indal musibati so tawi musiba yenema don abi inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ajarahu allah allah yoba mo fiha e on musiba wa akhlafa alayhi alla lamtinamo khayran ko buri mojjure e musiba gardo e makko dum non ko tawade wela ko alla wade makko don tan biya mi wela ma alla mbasa jambidde mbasa wayitade mbasa waywade tan biya inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ma alla lamtinane musiba kebdo ko buri dum wa fihi wani hen kade hala ar rasul sallallahu alayhi wa sallam lampa makko dafi ameedi no nyifte kanko ne laad alla o mo hubbuno lampa e suudu makko tan lampa nyifi tan fastar jaawi inna lillahi wa inna ilayhi rajiun imma aisha wi inna ma hadha misbahun dum ko lampa kay ala ko woni ne laado hebbiti wi mo kullu ma sa al mu'minu fa huwa musibatu kala ko metti juldu ko musibe wete rawahu abu daud korko wete no
فمن رضي بأحكام الله وصبر على ما أصابه فله الرضا من الله. أبي كلا أبي أناني كلا مولا نياواجي الله دفعي مم أموني إكو هبي مكو أمو جوغي ويلي أمرا دي الله ولكل مصيبة نون دواء كلا مصيبة إن جوغي سفارة سوانا مايد مايد كيفير نون على سفارة مايد كيفير على سفارة والعياذ بالله إذا موليهن الله ونمتقي جياد الله قوتبي لكل شيء إذا ما فاركته إيواد وليس لله إن فاركت من إيوادي وكلا هو لنغوبي من برجوغي كنا لامتنومي سوانا الله ستبي نمي سيرتي الله على كل لامتنومي الله على كل لامتنومي أيهود لامتنوك الله الذي أولئك جب الله بلا الله به بين عليهم ونمومن صلوات كفرانغال من ربهم أمراد جوم ورحمة يرمين أنبت النعمة وأولئك بينك هم المهتدون بينبت فيه الذي إن الصفا هاي ربيتيانون والمروة قاجد ديننا مكة إن ينبي الصفا دين المروة الذي من شائر الله كي مالج دين الله ومن حج البيت كلم حج سود كعبة أو اعتمر والله ودي أمرا فلا جناح بكار على عليه مكو أن طواف عند اوانغوتو بهما اكاجي ديدي اي سوتاوي اي مكا اي با مثلا اوانغي مسود كابا غيني باسي على نجهاتو كاجي دي باسي على يدوم وني سباب اي او جيبار اي واكو جول بن جيدانو وانغاده دي كانجي كاجي دي دي وونو jalangeji didi ne hen jalangeji didi ngonno e kaaje he kambe non julbe be be jidaano ahlul jahiliyati en bangotono don jalangeji didi don ngonay foppude e balli mabbe ay ibnu abbas non rasul sallallahu alaihi wasallam do allah tellina ay wi be bango ibnu abbas wi ay wa dogda hakkunde safa e marwa wana farilla sabu allah wi ko ay wa fala juna bakkar ala sa wangi ma de ka sa wanga ke bakkar ala ko sumgo tan shafa'i non e mo wana shafa'i bi ko ruknu be bi ko ruknu wa bayyana sallallahu alaihi wasallam fardiyatu nela no wi ko farilla holko wi inna allaha kataba alaykum as-sa'y alla windi e modon yon dok hakkune safa e maro rawahu al-bayhaqi wa man tadawwa on mo gatti khairan mo jere golli ko waddaaki wana bangogol sudu kaba ko lawol goto waddi no e nyanda kala sayidi bangoyda sa wala julde far tous ba wana ko waktu dar ene wonno e sayidi julal dar tender tiagal tous baro ha Allah wa man tadawwa khairan kala mo gatti mojere fa inna Allah Allah shakirun Allah ko man towo golle mako ma yomma alimun gandudo wa nazala aya garo o jippi in anani ko yahudi yanko innal yaktubuna satawi ko ben be ene ciude yimbe ma anzalna ko min jippini min al bayyinati wujjaji bangul wal huda e pewal ko en sifaji nelad Allah min baadi ciagal ma bayyanna hu ciagal de min penninodi min penninani di linnasi wanandimbe fil kitabe daftara tawre Allah wi be ciudi be cali halde allahi ulaika be de yal anhumullah alla ene wodina be yunumende mum wayal anhumul la'inuna malaikaji e julbe ne kudabe e kala huune ne hudabe illal ladina tabu sawana non be rutibe e dum don ku ngoppi wa aslahu mujjitini golle mumen wa bayyanu penyini ko tuuno fa ulaika be kam atubu alaihim be mam min jaban dum en tubu buya wa ana tawwabu min non woni jabo tubu buya arrahimu jurmoto do julbe innal ladina kafaru satawi ko ben heferebe wa matu kadi mai wa kuffarun ko heferem alhalilata ke be maybe be may kadi be ngoni heferem allahi ulaika be kay alaihim wanemu la'natullahi kuddi allah wal malaikati kuddi malaikaji wanemam wan nas kuddi be ajma'ina dendangal kadi wanemabe khalidina fiha ke be saso be jeygol wala ko be saso be kuddindi allahi la yukhaffafu anhum o koy finantake anhum gamambe al adabu lefte fodde dagande yitere be koy finantake wala hum wanani kambe yunzaruna e be munyene habe gantina wallahi be tuba wa nazala aya garo o jippi ko lamma qalu tumade hefere be bi sif lana rabbaka e min jidi cifono da min joome mo biida kanyum goto foti rewede o e min jidi andude holi kanko alla nelaado alla sifanobe nelaado wa ilahukum deweteedo mon kaandudo e rewede ilahun ko deweteedo wahidun goto mo ala jerodido eto saati mum ala jerodido to sifa mum o woni alla la ilaha kaandudo e rewede e gonga alla illa huwa sawana kanko arrahman kanko woni hinirante mo ganda njurum mo ala kerinde arrahim jurmotodo njurum kerido e bi e min jabi kono e min jidi andude dalilu o wi inna fi khalqis samawati wal ard ay tagede asaman o mo jiyata wal ard e ndido leedi
leydi e ko woni heen e kawnil waqtilafil leyli e lutondirgol jamma wannahaari e ñalawma jamma ara ñalawma yaha ñalawma ara jamma yaha e gooten fof usto oya ɓeydo oya usto oya ɓeydo wol fulki e laaɗe mawɗe laaɗe salang Allah batooje ɓe ngannduɗa allatino ɗen batooje tajiriiɗe ene daga fil bahri e maayo maayo geeji enen don enen jolni otoji enen jolni container uji mutata njiya laana goota jolna temedde tati container ene doga indiyam mutata te an ɓuri hoyde sa waɗi culuk ko nder paaɗa kañum mutata bima yanfa'un nas sabu ko nafata yimɓe ɗum ɓe ndondi kanje laaɗe ɗe e julaguji wama anzalallahu eko allah jippini minas samai am asaman mimma ine ndiyam toɓo fa ahya allah wi nde o jippini toɓo ngo o wurtiniri sabbihi sabu toɓo ngo al arda leydi bada mawti ha caggal nde leydi ndi yoni wa bassa allah wi sari fi ha e leydi he min kulli dabbatin kala daaba yo daaba wa tasrifi riyahi pirlitagol keneli nduɗo ummo wargo faya rewo nduɗo ummo rewo faya wargo nduɗo ɓuuɓa nduɗo wula allah wi wassahabi e duule almusakhari eltade hakkunde leydi e asaman bayna samai wal ardi yettaki dow yettaki les hay hunde nangani ɗum tawde mbino ɗon ko dalilu jiɗɗon ɗum ɗo la ayatin ko dalilu wonde ɗum ɗo allah ko goto kala bawɗo wadde yo wat min janta e muɗum wona allah mo wawa ɗum foof ko allah ko goto ko allah baɗaw ni o wiyete allah ɗum ɓe namdi non wona o halniɓe ɓe mbi ko dalilu o holliɓe oyi ko ilahukum ilahun wahidun la ilaha illa huwa arrahmanu rrahim ɓe mbi dalilu o wi inna fi khalqi samawati o ari ha ɗo o wila ayatin ɗum ɗo woni dalillaji gotin pago hattan allah wonde ko goto goɗɗo bawɗo wadde ho hal en jiyani wadde kanko woni allah ɗum ɗo noon ko dalilu de wonde allah ko goto kono koli qawmin wonande yimɓe yaguiruna ɓena paama de mo famata haalantaki ɗum ha wa minannasi ene yimɓe man yattakhidu mo ene jogi to min dunillahi ko wona allah an dadan jaleŋeji ƴew goram yimɓe ɓe yuhibbunahum eɓe jiiɗa jaleŋeji ɗi eɓe mawnina jaleŋeji ɗi eɓe jankinano jaleŋeji ɗi ka hubbillahi no gilli mabɓe allah poti ni noon ɓe mawninirta masalan jalan kala ko wona allah gilli allah yo ɓuur mawnude e ma hay sa yiɗi ɗum so ceerno so waliyu so bawɗo wonde foof hakkunde mum e allah so gardi yo allah ɓuur mawnude e ɓerde ma e kanko ɗum woni lawol sa fondima allah tan wonti kefer pama ɗum allah yamira o yamira mbiya pourtant allah ye wini mbiya pourtant ceerno kaari ni wino ana hangama allah wi gay ngal ceerno kaari ala ko batta ceerno ceerno e falat haala ɓenna so ceerno kaari ceerno kaari gardi noon ƴawan ɓurɗa yidde kono allah ka e ceerno ala nawtaki wona ko ɗum wonnoɓe ɗo hefereɓe ɓe pondi ko hunde nde allah ande sa foof ne wontiɓe ayante mabɓe walladina amanu ɓen ɓe ganduɗa ene gonɗini allah ashaddu hubban lillahi ɓe ɓuuri sattude yidde allah li annahum saabu ɓe la yadiluna pondata an ga allah ay hunde wa amma alkuffaru yadiluna fi shiddati ilallah walaw tara an muhammadu andi andi allah hadema yidde allah ko ma o yinma tawa kanko allah mbimi ko allah koma o yinma ha para nde puɗɗoɗa yiddemo so yiiɗama a yiɗatamo allah so yiiɗama a wawa yidde ɗum fa mahabbatullahi lil abdi sabiqatun ala mahabbatil abdi lillahi gilli allah e neɗɗo adi gilli neɗɗo e allah so allah yiiɗama a yitta ɗum a wawa hay sa yiiɗi li anna allaha huwa al khaliqu lil khayri wal huda fil qulubi kanko tagata moƴƴere kanko tagata peewal e nder ɓernde fa hayso khalaqa allahu fi qalbi shakhsi nura wal huda wal mahabbata waffaqa al abda lirrida anhu wa mahabbatahu lahu o wi so tawi allah tagi e ɓernde neɗɗanke annore e peewal e yidde o hawridine maccuɗo o e weliyo makko o yiiɗa maccuɗo o wamtisalu amrihi wa nahyihi maccuɗo o yiiɗa allah watta wadde jamiroje allah woppa kade allah ɗum tagi arifu billahi goto ne wiya e ɗemgal allah o haalata o wi ayyuhal muridu anna inna i'radaka minna law aradnaka ja'alna kullu ma fika yuridna arif billahi goto omo yima e ɗemgal allah koye hadara allah o yimata kanko koye allah o woni koye nantinde haala allah o wi ehe ma paaliɗo min ala e amen haaju
biɗo min tawi woni keefeero biɗo min tawi wayi ni awi aɗa yi inna iradaka minna ko mbiɗa aɗa waɗa ko welma ko koto amin immi wona toma ala ko mbatta ko bellanteje mbattaɗe wona an tawi waɗi ala ko min hoddiri yawat a wawa wadde somi welako law aradnak so tawi tan haaju amin jogino e mayma min jogima e ma haaju jaalna mamin bat kullama fika yuridna ay kullama yuridna fika mamin badema kala ko min jid kono min gala ma haaju war ko welma faari min pima cakke jogoba on wani walladina am walaw tara an muhammadu sayyi alladina nabena zalamu tonbe idhi yarawna al'adaba tumande be ji lepte allawi nyane hende la ra'aita amran aziman mayi ko mawni aha sayyi dum njako hulbini ma andu annal uwata nyane hen hattan e polgo lillahi wadni alla jami'an fofof nyane hen hattan fof polgo pop wodni ko allah wa anallaha allah shadidul adhab kan ko woni chatudo lepte janto iz tabarra alladhina nyalamu man anani nyalamu mo hisni ben uttubi'u rewanobe ga aduna ga enen dewa tawa dewal gal wana e pewal ene ngardi o haala do ko ardibe ardibe aduna ardibe diine nyalawma yawmal qiyamati ma neddo hebda wi min mi andaw nyalawma yawmal qiyamati ma yi cierno daro da wi mi andano be dogo nyar nyar in alaata paada ma wat istabarra alladhina nyalamu hisni ben uttubi'u rewanobe tawa ndewaraka pewal ndewaranoko kewal wana pewal nende hen mabbe dog bendoga min alladhina ben ittaba'u rewnobe be wara'ul azaba tawa ibe ji lepte wata qadda at bihim ene taji e mabbe al asbabu sababuji jokkondiral mabbe gaga en aduna ga e gilli di e ende meje de be jokkondiranoda ga pop ene madditi wa qala alladhina taba'u rewnobe be be biya rewanobe be law anna lana karratan sannatan emin jogori emin jogino gusorgal fewde to aduna min dutto fanata barra aminhum minenne min kisno e mabbe kambe be min dewnobe kama ta barra minna horono be kisnori e amen handini wallahi ma min badanno kazalika allawi ni no holliri beedo deedo lepte chatude e kisno gol yoga mabbe e yoga ni yurihimullahu a'malahum ni allah hollirta be golle mabbe bande hasaratin ala halilata den wonti nimsa alihim mabbe wama hum wanani kambe bi kharijina kebe yaltobe minan nar e jeygol se be nati be jaltata aya garo o jippi ko e harminnobe sawaib wa nahwiha allawi ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gongdin be allah kulu nyame mimma fil ardi dendangal ko wone leydi nyame halalan al halilatade ene dagi tayiban ene labi wala tattabi'u hoto dewe kudu wati musi ash-shaytani shaytani kala musul shaytani hoto dewe musul woni lawul shaytani innahu shaytani lakum wanande on aduwun ko ganyamu binun penyin na ganyu innama yamurukum ay ko shaytani yamirta on bisu'i koy bakkar wal fahsha'i e goda e gede bonde wa anta qulu shaytani yamirta on ko yo on kalat alallahi alla ma la ta'lamuna ko on ganda yo on karmin ko allah harminani yo on dangnu ko allah dangnani dum shaytani wiyata on wa idha qila lahum so kambe hefrebe se be biyanama ittabi'u newe ma anzalallahu ko allah jippini to bange tauhid yo andew kadi ko allah dangni goppan ko allah harmin kalu be jabo kambe hefere be me bal daccu minen kay nattabi umin dewata kay ko ma alfayna ko ko min tawi alihi mum aba ana babirabe men min tawno babiran ken dawa jalengeji dum min dewata min tawno babiran ken karmina ko dagi ene dangna ko harmi dum min dewata dala taala allawi on dewata babirabe mon walaw kana abauhum be dewata babirabe mabbe hayso latino ma babirabe mabbe la ya'qiluna pamata shay'an hay hunde e dine hay dara ganda ganda hay hunde e dine e be dewa dumen te wala ya hatta duna pewata fewde gon
wa masalu sifa alladhina bayn kafaru yadube sifa mabbe e sifa noddo wo fewde Allah walla sifa mabbe e sifa noddo wo be fewde Allah Allah bi kefero mo jabata Allah hakkune mo e biyo hul Allah kama salil ladhi yan'iq way kono sifa neddo mo ganduda mo ene sautina bima la yasma'u ko naneta illa du'a an sawana noddandu woni da'an ni du'a an ko wayno sautu tan woni da'an e noddandu sautu mo naneta ke way kono sifa gaynako gaynako so tawi wi tik ya damgil doga so wi or er ya doga so wi kor doga kala ko biida doga ta han damol to chelso kala ko biida doga ta bi mi kala ko biida doga ta anda anda ko firti kor anda ko firti tik ala ko andi ko firti kono babba sa wi kor doga sa wi or ar doga kanyum ko sawto tan nanata kono anda ko firti famir ta sana taw babu ma ene wawma kala mbirta babu mbida kortale dog sa faya babba wi kor dogat sa wi ari dogat ndeke wana ari o wana kor o ala ko ko nanata ko tan nanata non ko tan anda ko sautan non kefero kanyum ne anda jab Allah anda uhul Allah anda kanyum ene nana sautuma kon anda kata ko firti Allah wi summun kebe fadube be gonta nan ko gongdi buku mun kebe mumbe be gonta waaw halde ko moddi ko umyun kebe wumbe be gonta yi ko feewi fahum kambe be do la yaqiluna gona faamo be wa'zu ya ayyuhalladhina amanu ehe modon gongdi be Allah kulu nyaami min tayyibati gede dagide ma razaqnakum kum min garzigin on waskuru lillahi mante Allah ala ma ahallalakum e ko dangnani on in kuntum so on latima iyyahu ko kanko tan ta'buduna de woton innama harrama alaykum ay ko Allah harmine modon almaytata ko jiba Allah wi ngoppe jiba jiba gaga tengu bonde won toke ngone mum sa nyami tan maya sa nyabi hen ay gor wa safru dem waddama Allah wi ngoppe ijam pufo jam ijam jalto jam e dammol so hirsama bam nyametake wana hay hunde de kanjam e gondam der dam fo poti kono kanjam sa nyami dam bernde ma yorat dum Allah harmini dum wala hamal khinziri tew mbaba ngirja ay tew mbaba ngirja e tew mbew fo ko tew tan sa wadi en suppo sa wadi en suppu tan a wadi en pobara tan a wadi en diwlin tan safadde non tew ay dum ni wayni tew mbew wayni non tew mbaba ngirja way kono non biyeda hada nyam ene harmi ko hirata kala nyamu dum wonta kiro wonta ko naskal se neddo hirata non ko naskal wonata dum Allah harminiri woppe wa ma uhilla bihi e ko ewlora dum li ghayrillahi ko wana inde Allah kala ko isa awiyani bismillah hayso biida ko muhammad jibi hayso ko muhammad de ne lala buri foto fof sa faye hirsu damo bi muhammad tan ko jibi wop kono famani du durra mo jonya heedi tampi ala ko nyami ala der ala bowal hankanti tampi ghayra baghin tawana ne bebi wala aadin wana ene yawti lawol fala isma alayhi o bakkar ala imum e nyamdi jib nyama njoboda sa dañi ko nyamda beddoda inna allaha lamda allah ghafurun kanko woni jafoto do jiyabe makko rahimun jurmoto do doftido dum bismillah innal ladhina yaktumuna bi ene chuuda ma anzalallahu ko alla jippini min alkitabi alquran wa yastaruna bihi be ngostito dum hamanan kalisal gadilan seeda aduna jomu ha totte kalisal tan hala fenade heba tele tan hala ko wela heba radja tan hala ko wela sabu kalisal walla galil sepil tal walla galil pikini walla galil kirmasa tan ala hala ko welma alla wi be ulaika beedo ma yakuluna be nyamata fi budunum e der deedi mabbe illa nara so wana jeygo dum tan lomto to deedi di lomtoy to ton tan ko jeygo
wala yukallimuhumullahu yawm alqiyamati bedo alla nyande daranga halata e mumen sabu tikandi dumen wala yuzakkihim wala bintabe tundi bakkat wala humna woni ba'dabun lati alimun musta ulaika alladhina bayguni ben istarawu dhalalata wastiti be majjere bil huda e pewal itti pewal matti dum majjere aha wal azaba be gostiti lati bil maghfirati e kafrangal fama asbarahum kawise ko munnibe alan nari e jeyno be su nyaalo yowmal qiyamade kawise ko munnibe ton zalika ay ko hala e nyamde be jeygol de e ko woni ciagal mum bi annallaha sabu alla nazzala alkitaba bil haqq alla jippinire qur'ana on koy gonga alla jippinire qur'ana on koy gonga be gongdini hen hunde be jeddi hen hunde be cuudi hen hunde wa innal ladina ikhtalafu fil kitabi ben be ganda ene lurondira e deftere hono yahudi yankobe e heferebe e be lurondira e qur'ana be biya qur'ana ko bilew be biya qur'ana ko nalanka be biya qur'ana ko wagaago be do la fi sigagin gone lure ba'idin goddude gon allawi laysal birr wanani mujjugol hol ko woni sababu aya o jipat ko yahudi yankobe bi kanyum en enen juula ko mojjube kanyum en ko juuloobe ko mojjube bi non yahudi en ko be bi non Allah non jippini aya o o wi laysal birru wanani mojjugol antu wallu wujuhakum nde kuccitin ton jese mon tan so don juula qibal al mashriqi wal maghrib sada juula kuccita funnaange walla kuccita hinnaange na woni moj Allah yala rabbi di sel rabbi di walakinnal birra holko wiyete majjere majjere ko man amana billahi gongdin do Allah wal yawmil akhir gongdin nyalawma cakkitido wal malaikati gongdini malaikaji wal kitabi gongdini dandangal defte Allah de jippinno wan nabiyina gongdini dandangal annababe be Allah nelno wa atal mala rokki jawdi mum ala hubbihi taw eni yidi cakkida jawdi ma taw ade yidi ko ganchuda sa sakima danyata baraji cakkotada ko jidda olbe o rokkata dum zawil qurba jomirabe mallada sada sakko so tawi wona yengo sakko bande tawi kay yida mante sakko bande ada jogi minye onon jidi yuma baba hay ciowdum ala sakkom ada jogi bamma e bamma jidi yuma baba hay ciowdum ala sakkom ada jogi yumma jido yuma baba hay ciowdum ala sakkom sada sakko ko be ciakorra kono sa itti sadaga yaltini galla fayi bangi gon awi ka cakkira fenan ya woppi miskine dati lul ladina yadunakum minal kuffari alla wi sodon kaba heferem ngadarde be keddon be sada sakkone kay adore be keddabe ha ben kasta on sa ha benna sa aski jori galle a dañi jawdi ha heewi a aski yaltini asakal ma fodde million ngaji sap a noddi minirabe ma dido koy ma ndewno sama itta wutel ndokka joomu ma ngita sagel mar ndokka dum a noddi dida deeyu dum en goor fa 5 million be natta wonde miskine be kam jalta yetta wadbe kati jon joni galle gasa e kono sa itte wadi par wetti par teme didi ko dum ko nafat fami no dum do ko woni halande ma ko wiete wonde majjo no ko wiete wonde juldo ko dum halantuma won ko limtande ma gasa no ko atal mala lahu bi zawil qurba ndokka be wal yatama al yatimebe wal masakina miskinebe wabna sabili gondo e lawol ne danno dañani ko wadi pass wala ari bene ene fay togo ene ari bene ene fay gongo dañani masan biye go jogino gasi ada jogi asakarukum ko benne ya wala wirtima ummi gine on fay tamba hore bonde wali ha tamba kunda pass gasi ada jogi asakarukum ya yetuyo wasailina nyaagotobe gardo e mane nyaago ko miskina Allah min de ala ko nyaami hande gala ngoppumi don ala jogino kum na rasul sallallahu alaihi wasallam wi udu saila walaw jala farasin na la dal wi so ne daare mane nyaago ene waddi puccu an hay mbabba ala rokum ala hay mbabba
ada jode dago kanko o waddi ko puccu o mo boodi wutte ganila o wi ko an dawan mi hande o do soyi numu rokuma no in kanko wi ko a wadani ko an wuri o wi har wi ko dokkan mami ala o ko mo jogi data no waari ko puccu an ala mbab an kama wa ko dem puccu no kono jeew ko wone poste ma fo dokka mo ya so yewi batte poste ma wana farid ko say say no de dongi oro mu ha der galle maari ko nyaagaade ala mba bala wi gari nyaagaade oro soyinu mo de wotti mo buna dum gotornoda so fayade ar jogi temedi hokkum so yewi watte posma dum wonta gazo ala wol bidi arne no mi noddani so wonta gazo ala min gayi mi ala ko mi ala gazo ala wana saka hokkuma ko watta gazo wa go wana hajam no to gazo wana do won ko mala no do ka won ko jogi Kudu sahila wala wala farashin no. Nonne la lalibi O firri gabi Satay ka mojo Sa dany jawdi hobbitir dade Oko dahad Njaha chota dum yaha Oko machudu chota dum yaha Wa agama salata Batlu ni owa wadi ni edo gede fahagasi Ni be julti Sa wadi de geda julian kuko zero Wa ata zakata Omo jogi jawdi o aski wal mufuna ha jona gaynande o haltako mujjude ho no hum no be ahadihim adiji mun ida ahadu so ngadundire allah ngadundire yimbe ene kumna no wasabirina munbe fil baasa iso tawi nani chadele baasal en no wadrai so dani lolude ko ene rafi en ene munya no wahinal baasi sahane hare wadi ene kabe fi sabile ene muni no allawi ulaika sifibe dido sifaji sappo e go sifa dido sifaji no siforibe ni be allazina sadagu ko be gongdi e limana gumen e so bi ko mojbe ko gonga no ko ulaika be humu mutaguna be mbite hulbe allah be ngon hulobe allah wana o fo wana mo laysal birru antu wallu juhakum gibo allah akbar assalamu alaykum ala dido sadde jala sen jante no se di ngala hen a wana mo a wi ta ka ke be ko wana mo de ko no di ko ala so ngara ke wa e be be humu nute be baane en be tade ala baaw ko la yabani kam no يا ايها الذين امنوا ايه مودون غوندين بي الله كتب عليكم القصاص الله فارله مودون جوبتنديرال في القتلى تو ورا قتلا جمع قتلين وراب سو يمبه مبارونديري الله فارلي يوبه نجوبتوندير بارد فو يوبارت دا كو تاي وي نو هول نو ويرا او وي الحر ديمو دي يقتلو بالحر سو ديمو واري ديمو انا وارتي نعم kono wala yuktalu bil abdikam so dimo wari maccu kan wartetake no way kono kawra e nyala janange tan bara no berda tan kono ko no foti ko jarata nyoba jahala wal ma no wala abdu maccudo no ene wartore bil abdi sabu warde maccudo so maccudo wari maccudo wartete no kono non so maccudo wari dimo ngam halatake no wal unsa bil unsa debbo so wari debbo ne warte no non ne gorko so wari debbo ne warte no wa amma juldo hayso ko maccudo so wari dimo kefer wartetak juldo maccudo juldo so wari dimo kefer wartetak de wonno maccudo haade ka juldo tan an kanti am buri kefer dimo dimo kefer am buru faman ufiya lahu moyafa wari yafa min akhihi e idiam musiddo mum barado sheyun hunde no neddo o wari bande njaafi da njoftaku no eden kewi ni kono hen goto yaafi no do hankante fattiba'un ko dewgol bardo o baranado o rewat e makko kanko jaafido mo alay sago be ndewa barado o be ndewira dum bil ma'ruf no mojiri be dabba iddi e makko min njaafi ma mum kono yobi iddi idde onon bila un fil force ala ankat o yewan non en muñantum no
wa adaun ene waddi bardo one tottude idde o ilehi fewde jafido ono dono o o tottire bi isa ni mojiri taw jurnugol ala ustugol ala zalika ne nyaware halande e dagade yafade joftagu e dagade yafade idiya Allah wi takhfifun ko koyfingol min rabbiko ummarade jommon e mon wa rahmatun ko yurmede famani itada kala mo jaggiti aya fi ma ha pari jaggida ba'da zalika tiagal njafida a joni biida ya fi ma pari dutta bari barda Allah baddo non o fala hunne wode ma azabu lifta alimun mus walakum ne wode ne on yimbe fil gisasi to bangi joftago hayatun ngurnam so tawi neddo andi so wari o wartete o warata ndeke wala kum fil qisasi hayatu faame ya uli al babi onon jomiraabe hakillaay li annal qatila sabu barow idha alima so andi annahu yuqtalu so tawi o andi so wari o wartetan irtadaa o gufoto o wasa warta ndeke fa ahya nafsuhu wurtan hoore makko wa man arada qatlahu fa shara'a faame la allakum belejo onon tattaquna odon kula yaftede sa yidi wardene da huli yaftede o padde kutiba farlama alaykum mun idha hadara ahadakumul maut so tawi jiwi e goto mon maide o yi hankanti woni ko yaati fami e hore makko ngurdum hankanti hankande woddi in taraka khairan tawde o mo woppi jawdi ene farla e mon al wasiyatu ko wete wasiya ya wasiyo tan sa yi male maide be da ko ya wasiyo na bodda rewa kaari kaza o kaani rewa mi kaza o bi de resno kaari chakkona de kam kaari kala ngadda letter ma binda somo wasiyo o mo sakko non ko lil walidaini ko yumma ko e bamma ko beno sakkoto wal aqrabina e bandi ko en bil ma'ruf no mojiri waasa burtinde non sulusul mali jangene dum mana haqqan dum don non ko gonga alal muttaqina koy hulbe allah wa oyene waddi hulbe allah be kono wa hadha mansukun bi ayatil miras wiyede ya wasi yumma e bamma rasul sallallahu alaihi wasallam la wasiyata li warisin wala dono wasitaake de ko wasitaake ndeke o do ay ko nuskhar ay yusikum allah fi auladikum on iti on itti dum do fa man badalahu mo wostiti wasiya o ciennado o faye wasiyade o nodduma garda ndarida o ma tottana marwan kaza o gostida tottoyda abdurrahim allah baada ma sami'ahu cagalnde o nani o andi mo wiyeno tottu o sali o tottoy god walla ko wiyeno tottu ko o mankini walla burtini fa innama ismuhu ay bakkan mo wasiyono o bakkan mum alladheena waddi dum waddi koy ben yubaddilunahu be nganda ene gostito dum be ay gostitido bakkan dum koy won inna allaha alla sami'un kanko woni nanowo konguli fasi todo alimun gando gandudo hol golle basiyado gote fu mo yob dum basino ko basiko mo andi basiyado mo andi mo yob gofu faman khafa muhuli min musin e basiyado a huli mum janafan onyagol ga gonga aw isman walla huli wadde mo bakkar o burti mo ay burtinde sulsul mali fa aslaha baynahum o mojjini hakkune basiyanodo e basiyado joni an neddo o wasi wiima ya tattan dum marwan ujunnaaje joy mankinda badda ujunnaaje tati walla burtinda rono be mbi ala wana non tigi wada non gardo haare haare nana doki ngulali kewi marwani ko ujunnaaje wasi mbida ala mi ko ujunnaaje tata wiimi do hangani andama gondo ko warndirde abdurrahim arabiya aha joni ngare tan bade maslaha an marwa mbida ko ujunnaaje an mbi ujunnaaje joni wada wadde totu ujunnaaje nay tan famide do cerno fa aslaha so mojjini baynahum hakkuni yimbe be fala ismaalihi bakkar ala makko wana bimi gonga irto fitina maslaha gondo e fenani burdu bi maslaha gondo e fenani buri gorto gonga irto fitina
gata gi yowi wa kizbatun anani na'am mamzujatun bil maslaha na'am afdalu min as-sidqin musirul fitna na'am fenande jillondirne maslaha buri gonga irto fitina na'am gonga irto fitina modde fenande jillunde maslaha buri gonga irto fitina na'am gonga si irti fitina modjan ana fala isma alayhi bakara la ibad maslaha na'am Inna Allah alamd Allah ghafurun ko kafara wa rahimun jurmatot Ya ayyuhal ladhina amanu ihi mu'udun gungin bi Allah Kutiba farlama alaykumun asiyamu kork Kama kutiba honuna farlirano Ala ladhina ibn min qablikum adina wa bionta bangi liji Wan liji nga dino Benko haran not Wan hen korana wa balda chapande nay Wan heddi bi hena juni Nang siyen nangge la chibodo Wan haran nabi libbi Gop Hei Heddi ko enen tamana la allakum belejo onon tattaquna odon dento gofi de wonno korka helata ko tuule sa nyelede heedi ayida woni jida sa nyama nera ala foko welanma korka non ayyaman ko nyalawmaaji ma'dudati limtaadi ko sedata ko fodde lewru tan faman kana minkum on molati e mon maridan mo sellani sahane lewru ndu yiande de lewru ndu darinde a sellani rawande rafi aw ala safarin wala ne lewru ndu darinde koy dangal gonda wana lewru ndu tawma galle mon de koy dangal lewru ndu darinde koy dangal gal ndu tawma wana non ko mi dan notode jango on horat kada galle mon lewru ndu dawma kada dangal aday ha dangal ayettaki to panuda hedde pene en togo en aday ha wala lewru dari tay ga sellani allawi fa iddatun kullimtugol min ayyamin nyalawmaaji ukhara goddi ona ko lewru wotru min en kora wadda ittat balde de horani de lumtini ya balde garoje wa alladheena ana ban kadi be ganda yudi gunahu be kattanani horde kattanani dum bi maana kattanani horde sabu neew haddum horde aw maradin wala rafi mo ganda la yu jaburu torta ka cellugol mu ko rafi mo sellata jomu wonti o fa fidiyatun ko odo woni chorto woni sadaq dum ko da'amu miskinin nyamminde miskin fodde ko ene nyaama nyalawmo dum non ko muddu ko buri jalaade ko wuro ngo ene nyaama kala nyalawmo wuro ngo heew nyaamde ko maaro yewa li bar cakkoda miskin fidiyatu wana kafara wala ko fidiyatu ko sadak kala nyalawmo beta li bar maaro cakkoda miskin wala a timma balde chapantati woni libru chapantati sa yidi so lewndu darima beta chapantati libar chakoda sa yidi dacha hanu maya beta chapantati libar chakoda sa yidi nyanda kala beta libar fone selli no famide wa alal ladina yudiqunahu fidyatu e bi maana la yudiqunahu be katanani horde ben badata fidya kadi non ko li kibarin sabu neew aw maradin la yujaburuhu wala rafi mo jorta ka seli wana tan mbodo wondi joni redu musoru hande e wa hatanani horde tambi ada wada sata ala koy wala mi hatanani horde ciedu kon ada way horde dabbunde o datta ko dabbunde hora rafi o sen jorta selude ko ma cella tan kora a watta fidya wala fidya ko mo sellata aga mo yenna sella ko ma mayo sella o wada fidiya pama du ko ma war gardo ma bi ma min de kor ka darinde mi sella joni non tambiya e wada fidi ala afeni no jabum de ko so mo waawi horde kay de waawi hor fo horan no ko dom do o do saha waawi horde de waawi horde fu nen horan no o sellan o jorti sellude do taw sella yo ha so dubi sap ta do ma damini sellu do taw sella ko yo pama dum la afami de o wito sadru islam yimbe be be mbay kono sumnonobe ta bangue
No. Was the horde? No. Saidi Kora, Saidi Basa horde? No. Dum ko sum go wonno? No. Be ko sum nono be? Mhm. Sadrul Islam on arwande? No. Allah wi Allah jippini aya nana ara? No. Faman shahida minkum ash-shahra? Mhm. Fal yasum? No. Kala mon tawa do lewru ndure daroto yi? Yo hor. Ibn Abbas no wi so wana chowido e muynino be do so tawi taji korko man sabu hulde ikkon kon fa innaha baqiyatun bila naskh fi haqqihima be do hayso tawama de lewru dari be korha ko be certa tan be korra fa man ta dawwa khairan kala mo beedi mojere wana biida ko muddu libar ay so beedi basela so wadi libar e bunno gas fa huwa ko gatti ko khairul lahu buri mo jandem o wawa horde o beeta ko libar maro so beeti selli kono so wadi libar chapande nay so jom sipoya kosam kay basela ay do kono wa anta sumu so on kori khairul lakum buri mo jandane wasde tajjende do tajjende wana in kuntum ta'lamuna bayda odon gandi allawi shahru ramadana lewru korka allazi dun unzila fihi alquranu ndu qur'ana jippina e mum andi lewru korka e wa qur'ana jippina ko e lewru korka nani lewru korka qur'ana fu jippi ummade anani ummarade hadra alla arde matala anani e asman aduna o do jamma lailatul qadri udan te wala halu alatade qur'ana o ko pewno ummarade majjere linnasi wonande yimbe wa bayyinatin ko hujjaji bangudi min alhuda ummada ummarade pewal wa bayyinatin min alhuda wa faman yahdi anani ila alhaq min alahkam bima yahdi ila alhaq alakam en fewna fewde gonga sabu nyawoje wal furqan kede ser ndore gonga e fenande faman shahida mo tawa min kumi mon asara lewru ndunde darotonde a wanane dangal ada selli ada wayna dubal les o yi fal yasumu on yo hor yo sornude de lewru darotonde ada wuro ma dannay horde hay so jango pibda dannade horde sa finni kay dawru sa dawran kafar mata komi dannotode jango tan mi horata kala a reppi so wana danda gila fajir seka sa danim 3 heures jamade ko ba aras dawrut kono so fajir seki may wuro a dawra sa dawra ka farmata wa man kana maridan on mo sellani aw ala safarin wala koy dan gal ne lewrudu daroto de sellan fa iddatun kulimtugol min ayyamin nyalawmaji ukhara goddi aha yuridullahu alla non muy muyani bikum emon al yusra ko newuya wala yuridu bikum alla muyanani on al usra satede dum woni o dagnani on mo sellani tadja o dagnani on gondo dangal tadja alla dagnani on dum wali tukmilul iddata mbele timminon limore so tawi lewru ndu so dayima timminon ko horon fodde balde nogas jenay wala balde chapantati son jiyani wali tukabbirullah mbele mawni non alla so lewru ndu timmi ala ma hadakum sabako alla fewni on e maleji dina mon wala allakum bele jo on taskuruna on manta alla aye garo o jippi ko dental gotal namdi non elad Allah sallallahu alaihi wasallam e bi aqribur rabbana mbele ene rabbu anane aqribur rabbuna fanunajihi am ba'idun fanunadihi mbele joomi amen o ko ballido min noddamo ndo ko ballido min gundundira e makko min baddama ko ojas walla joomi amen o ko goddudo min ewnomo Allah jippini aya garo halni be holna Allah way Allah wi wa idha sa'alaka an Muhammad so tawi namdi mamama ibadi jiyabam anni ga'am sabi bi kam bele modo balli walla mi ballak habrube fa inni garibun ko mi mallurido e mabbe bi ilmi e gandalam fakhbirhum bi dhalika halam bi dum modo mallurido e gandalam modo balli be halam te kadi modo malloribe gandalam modo malloribe nandam modo malloribe hattanam modo malloribe jiidam modo malloribe hatta muyande am uyani modo malloribe zatam ala o zati serata e makko ujibu modo noto da'wata noddandu adda'i noddudo idha da'ani sondi kam dum non sebe noddi kam mi notobe dum non kambe ne fal yastajibuli yebe noto min so mi noddi be be doftami
وليؤمنوا بي يبندوم إيغون إندمي لا اللهم بل جو كم بيرسدون إبا بيوا وهل لكم وندنغنا نامو أنن هم ببي ليلة السيامي jamma masalan anani de korka on dangna nama ko wete arrafasu ewa masalan anani de sefnade on dangna nama sefnade rewbe mon andi sefnade debum ko ko belada fo bada e makko alle wi jamma korka ada dangna na afami non bimu on dangna nama sefnade ila nisaikum fewde rewbe mon aya o woni sababu o ko sayyidina umar rahmat radiyallahu anhu andi wonno adan sadru islami korka so tawi neddo hori so geje njoni tan so yimbe taji tan don e geje sa nyami a nyami sa nyamani gasi sa wande deb ma wandi sa wandani gasi so geje njoni hangare har mi hawe takati jallube hewbe batti wujjitaade ene mbada hen korto kortoje halaka yana ya sayyidina umar na sayyidina umar non tiagal geje arti galle mum na wondi e cuddi dum na kanko non o wawa sudde gonga o faytane laa allah sallallahu alaihi wasallam yitti o haali na ko yina sallallahu alaihi wasallam mi ari gantinde do ma na gantinana mi to allah tabaaraku wa ta'ala na ko yene am ko ne laa yol ko yene ma o haali ko wi tiagal geje hanki mi ari gallam na mi wonde jom sudam mi gantini do ma do anne gantinanami to allah na walau annahum idzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullah wastaghfara lahum ar-rasul na satawi adidi allah jabanma koto nelaado allah garata kanko nelaado allah way han ma to allah o wedu yo yafi yafuma na intervention yere ko ala jerima ma ala bakkat na o ko gujju so wi wadani intervention e gasa comme ala bakkar wadan tuma intervention non on sahala mu jabanma wopma non ne laal Allah no ala bakkar ko kanko yarata Allah non o halana yimbe Allah kaari di ari yi tubdi ali yami yafi mom non sabu ma an sina umar haldum on sahande wa halitan hewbe kafti ndari non jallube mbi ay min ka min badinu ay min ka min badinu kafuga be dejjuno non Allah non wi o hillalakum laylata siyami o mi dangnani on jamma korka arrafasu ene mbi jettal wala sefnade e jom suudu mum mi dangnani on kunna kambe rewbe be libasul lakum kambe ngoni borna teri wonande on kala gorko jiddo suraade jogoto deb wa antum libasul lahun onon ngoni borna teri mabbe kambe ne debbo fo mo ala gorko ala nyaawore ko tem fu sura dum goddo on gorko jogido debbo debbo sura dum debbo jogido gorko gorko sura dum gorko wutte goddo mo ala gorko ala nyaawore debbo gorko mo ala debbo ne ala nyaawore la khayra feehinna kono wala anhunna sabar hadith sayyid al anam zil basar non chairman chairman bohar kahiri la yukrimu nisa siwal karimi wala yuhinhun adal laim o bi debbo teddina hun teddul kala koydo hoyna dum la khayra feehinna non jam ala mabbe kono wala anhunna sabar kati munyaade gama be kadi wodani sa humani hen gortan joni taweda juggi pira maade ngel juma joni batta diwde tata non humde hen gorto buri holnade non affaire kuma nani alim allah alla non ne andi annakum wonde onon kuntum on latinoma taxtanuna odon jam fotono anfusakum koyemon alla ne andi odon jam fotono on de o dejju tan o suuri on jonon sayyidina umar kanyum jabata suude fenane kanyum haali kon alla kay wi mi andi ko boye mo hewbe mon badanudu jallube hewbe badanudu fataba alaykum allah jabani on tubu buya ko adina tubaton
neddo tubata ko Allah jabantuma ha para longinma tuboya wa jabar ha para o longinma ya tuboy so jaban a siftartani a jokkatan ko encore rek wa afa ankum wa yafi ma on kala ko banno don fal ana joni bashiruhunna Allah wi cioccondire ma wa batagu dabbe ma kataballahu lakum ko Allah farlanno on e mabbe gonde e mabbe jeewe dum aya garo woni sababu kadi en jangino wande so sadrul islami so geje joni ay goto nyamata no hay goto wondirtaalo cuddiri umni non e kadi so geje joni han kadi ha weta hay goto wonta djom surum ay goto nyamata men no waji goto ni we sarmatu bun qais ko sahaba bin sallallahu alaihi wasallam wa dawi ngesa makko nyalli liggade ha futuro yoni arti ko kor non kor ko wonno o leli pour o fofto non tawbe deftani geje joni non be gaddi nyamde o huli nyamde sabu hulde Allah non o diye bolo o jeewi jamma o non o wi kerul de gasi miji Allah woppi non o leli runo ha wet o fino tawi ngesa makko non o nyalli kadi liggade ha nyawli o fekkori o yene leedi o wunda ton arti non Allah jippini ayo Allah wi kulu nyame washrabu njare hatta yata bayyana lakum ha feñana on al khaydu garawol al abyadu danawol min al khaydi umrade garawol al aswadi balawol min al fajri tafajir nyame ha gitala bi maana ha fajri seko garawol danawol tidol danawol wona les ngol tello ni bernde tello ga ni ber wonde ñorto tan wiata non Allah wadata Allah wi nyame han jiondu koppal ana foftini kati non foftini on jaram mardo fekkol non so fekkol an nyen bon non Allah wi non aha non summa atim musiyam aha non timmine korkade ila leli fewde jam so fajiri sekim son jetti yo ya futur non ha futur ya bi ghurubi ash-shams wala tubashiruhunna oro cioccondire e rewbe be wa antum tawa anon akifuna odon nyibi odon fil masajid e der jamaaji so da woné jamaa do dufni wonde jom suuduma ne wonno adan ono be badanno so jomum masadan dufnima ara wonde jom suudu tokkat fay jamaa ko horo bade non tilka de do nyaawaje kala dum do hududullah woni keri Allah wonande jiabe Allah wala taqrabu ha horo mallo de saka jawto non horo malla kay abiya ka ya yawto be la kala ballo kazalika Allah wi no fenninira ko hala ko ni yubayyinullahu ayati Allah en fenninina dalillaji ngotim pago hattan mum lin nasi wonande imbe la Allahum bil jokambe yattaguna be den to ko Allah harmini wala taakulu hodo nyamundire am walakum jawde no baynakum hakkune mon nyama jawdi nyanandi bil badilen e mere ko wayna fenande en o wayna masalan nguyka en ko wayna tetere en ko wayna ku en par nyamundire jawde re chaise ak funtu nedda hakeba jawdum dum rento de no punta neddo keba kaade sal mum no rento de kal hal nam fo hal mo ganda sa andara mi anda addu watan ma million nga sap wala addu do hen eden jogi wetchet e dañi dum do tan jaha bada ko no rento de no sa jeewi jawdi o jeewde ko fenade no o tudulu biha no ko to njurtine jawdi ndi oto beddo deendi ilal hukkami fewde nyaawobe di taakulunga ha nyaamiron sabu nyaawornde farigan fedde min amwalil nas e jawdeeli yimbe bil ismi abakar wa antum no onon taalamon onon gandi kon bonno yetta takka neddo non biya ada rewa dum kalis wala perinda fenaani biya ko neddo wadi njahonto an woka an boka jarma saydi wi wana an woka wiete ko an boka itta kalis ndokkamo o daro o fenande ma ha wonta gonga alli hore mbade dum kanko nyamdo o e an totto dum ko naato be jengol kanko nyamdo fenande o mo ndokkuda hedan ma e fenande ma o e an dokkudo mo an nangudo an boka o ko an nikisa boka ay an nangudo an woka o ko an boka sabu kalis ma yahat naata jengol kadi kalis ma yahi koy fenani gonda naata jengol
fenan ma yo fenan wontu ko ko an baka wana kanko kan kan fo bi khalis yasalunaka an muhammadu e be namdo ma anil ahillati ga darorde lewru andi so lewru derima sewat be bi pourquoi lewru wayani no nangi ni andi nangi ko nangi tan sewata ustota ko beydota ko ni tan noy fodi lewru non ene usto ne beydo pourquoi lewru wayani no nangi ni bol wibe sebe namdo hiya ayno lewru ndu wayni ni ma waqitu woni waqtuji linnasi wonande yimbe dum andinte yimbe holde gawri awete dum andirte yimbe holno julorte dum andinte yimbe nay joy jeegom jeedi konte dum andinte yimbe holde korata andinte yimbe holde tajata so lewru wayano ni andata nyalawma andata jamma andata go andata on andata deux trois quatre andata be lewru ko andinma dum wal hajj kono lewayni ndu andintuma holko woni hajj naam walaysa albirru famenon wanani mujugol bi antatul buyuta ne gardoton e cuudi min zuhuri ha e dowuji mum naam adan to bangi sadr islami adan sebe kajjuyi naam sebe garta be julat galleji be nata naam be torat walla be ndiwa tataaji be biya be dewrata galle tamal andi mayde hewa rewne damal galle be non tawde neddo harmine ni na makka andi boto deneji an gandi dal sen arta rewata damal sorat Allah wi ala oto bade non wa atul buyuta min abwabiha so da garde galleji garde damude walakin albir o holku wete majjere mani taga ko kuldo Allah woppi kade Allah wa atul buyuta ngarde galleji di min abwabiha e damude mumen sada nata galmanatir damal hor sor hay so ko jom galle so oppani diwdi cioni hore hele sa oppani sorde joni meeda fiyet sabu joni may sikuru ko bandi wattaqullaha kulli allah la allakum bil jo onon tuflihuna odon male aya garo o jippi ko lamma sudda sallallahu alaihi wasallam albayt da rasul sallallahu alaihi wasallam nde o fadda ga suudu kaaba amal hudaybiyati faami o wadde heferebe maslaha ala an yauda al amal qabila pour mu wuri arta wa yakhallu lahu makkata be ngoppanama makka fodde balde tati wa tajahhaza li umrati al qada wa hablani no wadeedu umra wa khafun alla ta fi quraish be kulinon kambe sahabaabe wande quraish yankobe ene baawi salade humnude wa yuqatiluhum be kabay mumen e der makka tebe jida habede makka wa kariha al muslimuna qitalahum fi al hurum ebe ngani non habde heferebe ewa e der hurum makka wal ihram tawkabe harminbe wa shahr al haram lewru hormantiru be ngani dum alla jippini Allah wi wa qatilu kabede onon julbe be fi sabilillahi tawnude dine Allah kabe allazina naben yuqatilunakum bena kabay modon kabe mabbe wala ta'tadu hoto tonye hoto gadude addude hare do gadude inna Allah Allah la yuhibbul mu'tadina Allah yida jaggitobe diwtobe keri Allah yida dum waqtuluhum kabe mabbe haythu thaqiftumuhum kala be bawdon tawdebe son tawbe makka kabe mabbe haydar ala ko woni hen wa akhrijuhum njaltinebe min haythu akhrajukum fabe njaltinno on wana kambe gadi yaltindon makka onon ne njaltinebe don wal fitnatu kafiru kay ashaddu buri mawnude min al qatl habede e lebbi allah hormanteri e habede e makka ha pakka dum buri mawnude wala tuqatilu kono hoto kabe e mab indal masjid al haram usudu allah hormanterundu sonnati ton hoto kabe mab hatta yuqatilukum habe kabe mon fihi e der suudu he fa in qatalukum fihi sabe kabe mon don faqtuluhum onon kabe mab kazalika habde mabbe de e yaltinde be de jazaul kafirin woni jobdi hefere fa inin tahaw sabe ngoppi kafiru be jabi allah fa inna allah allah ghafurun ko jafato dobe rahimun jurmato dobe wa qatiluhum kabe mabbe hatta la takuna hawasa wande fitnatun kafiru kabe mabbe ha kafiru wasa wode gasa hala wa yakuna ad-din la tano dewal ngal lillahi ko allah goto
rewete mo wana Allah rewetaa fa ininta hawse be goppi keferu oto kabe mabbe fala udwana jaggirgol ala illa ala zalimin sawana etonbe ash-shahrul haram lewru Allah hormanteru ndu ene hunchire bi shahril harami saw lewru Allah hormanteru sebe kabe mon e lebbi hormanteji di onon ne kabe e majji kabe e mabbe e majji wal hurumatu hurumaji isa sun yaftete sebe kunci hurum mon tan kunci hurumaji mabbe sen do hunci huruma awu tar hurum wal hurumatu kay isa sun kala kunci do hurumatu kunci hurum tan waj goful jogi hurum huruma mo ani a salima hunci accure suro a hunci minam hunci huruma ala mbawda yam wal hurumatu isa sun faman i'tada alaykum naam kala mo jaggiti e mon toni on naam fa'tadu alayhi jaggite e mum bi misli yaru ma'tada alaykum no jaggite re mani so ne toni ma sa yofa yafa yofto naam wana otoni wana ala mangu ala ciernagu ala hayhun so ne toni ma tan yofto gas sa yafa re yofto aidara fa'tadu alayhi misli ma'tada alaykum talika kon toni ma ayafa yofto No. Ndegi ay dara lay. No. Hay tous. Wa taqullaha kulli Allah. Naam. Wa alamu ngande anallaha Allah ma'al muttaqin wonde koy hulbe dum. Naam. Wa anfiqu nafqa fi sabilillahi dini Allah. Naam. Wa la tulbu hoto beddede bi aydikum juude mon. Naam. Ila taalukati fewde kay na halka. Naam. Wa zahabede ne. Jaggude jungu mu wasta habde kever dum ko halka. Naam. No men joni ni. Ko fonan deji sayen laamu hay goro habde mum wana gong ilaamu yim naw habetik wadde joom en danya doole enen doole men les naw kambe e be do yaade e be mbada sa sa wor ko be ngeecci e ko jogino da ko mbiyen e enen sen kambe mabbe kambe yen so boyi be batta daraade damudu juma mi kala na do min baradu ala mbawda en ngal benni be doji mi danyi doole ko mbudu bone ummorto mbudu ko sara so joom puddima dillin sababu tan dillin sababu tan goppa njokken so ñu ngoppan tan njokken en fo mayen hala ben pofte wala tulgu hodo beddede bi aydikum e juude mon ila talukade fewde ken halka kala ken halka ma hor jabbi waddum aha ba bi haldum bil imsaki an nafagati benen ko nafku fi jihadi fi sabilillah aw tarki wala wopuri jihadi li annahu wopuri jihadi yuqawil adu alaykum en sembina gaño e douma sa wopi hab dem ko sembat wa asinu mujine so don nafga inna allaha alla yuhibbul muhsinina alla en yidi mujino wa atimul hajj timmine hajj wal umrata umra lillahi allah timmine hajj umrata wa hajj allah fa in uhsirtum so on kadama timminde fa masaysara kala ko nebi min al hadi nelde son kadama yettuyade to makka on ngari hajjoyde on biyam on jettuta hadiyaji di yonja kono wala tahligu hoto pembode hoto pemberu usakum koyemon ha tayablu gal hadju ha hadiyaji jetto mahillahu nokkudo poti hirsede do sa neldi hadiyo hoto fembo ha hadiyo yetto sa andi yettima pemboda faman kana minkum maridan kala mon mo sellani en harminani makka aw bihi adan min ra'sihi walla to enanay hore makko ko wayno tendi en bamdi en hore makko walla keli hore ene hore makko fa halaga o fembi tawma harminani makka fa fidyatun ko do ko fidya ko wadata min siyamin ko ene horde balde tati ko hora aw sadaqatin wala sakko muddu sa'uji tati wana mudduji ko sa'uji tati sa'u ko arbatu amdadin ko mudduji ne woni sa'u goto mudduji ne non labi tati ko 12 wana sa'uji tati wana mudduji sappo e didi ko wuro go nyaamata cakkoda dum miskine be jeegum aw nusukin walla mbara damwol cakkoda dum wota fidiye mo halan ma fa idha amintum so on kolima anbe man on jehi ha on jettima makka ala ko wadi on haydara walla anbe galano joni ni kado ma yade makka ala faman tamatta akala ma dakhmiti bil umrati o wadi umra o gayni o harminani makka e lebbi hajju
وفي إلى الهدي في يد هجو فما استيسر أو كوكو نبي من الهدي ننجار سن جوني مكاني أودي أمرا لورو كوركا ولا لورو هم تران ولي بهج أودي أمرا غيني أهوات أني نكما كود مكة دون غندا ها هجو ينتي كامينا دا هجو كجودا أو فما استيسر من الهدي أو واتاكو دمول ساكو family no so tawi non awadi umra kum tarandu a arti ha senegal wala fay cote d'ivoire wala fay france wala fay amerique haji yonti arti awana mutamatiu no ko sa hotani no taw ko don gonda ha haji yonti karjuda e der hitande badda umra daktinda e libbi haji gonda makka ha haji yonti karjuda o wule mutamatiu no wa amma so tawi badda umra koy korka ndang daktinda koy korka hay sa woni ton ha taske haji awana mutamatiu no de wonno ne daktinda de haji dak haji tawa wadda kram no haji watta ko humtaran saftaran taske no فمستي سرقه نبي من الهدية هدية فمن لم يجد مدنياني هدية سبواس دي جوغاد خالص ولا سبواس دي دنج فسيامكو هارد سلاسة أيام في الحج بل تتي تو حج تو أهارة أهارة نياند جوي ولا جيغم جيغم ala ñade joy jeegom jeedidi no o hora no woni balde tati no so dum ala o ronki wadde dum no ñade julde taske so benni no samba julde demba julde kumba julde no o hora do woni وَنِ فَصِيَامُ ثَلَاثَةِ أَيَّامٍ فِي الْحَجِّ نعم أفهمي نعم تو حج تو هورا بالتاتي نعم ندير نون وادو هارمين تاكو كو ادي جيدي ديدي نعم بودي موجودو كو هارمين كو ادي جيغوم نعم سابو انيهد هورد يوم عرفه نعم سابو سو هوري كو تاي كو هارمين كو نياند جيغوم نعم جيغوم جيدي دي جيتاتي ndo ju satay ñen jeegum harmin ko jeedi do horata jeete den horata jeene wana den ko yawmu arfa horata ndeke wadde o harminta ko ñade cioy mbele o horata jeegom jeedi jeetati ñen jeene wana yawmu arfa mum buru mujjuti wa sabatin jeedidi o wi ho dagata ko non horde nende samba julde taske e demba julde taske e kongol safa iyu no kon alma malin dangdum no wa sab ana balde sapo korta no wa sabatin jeedi di ida rajatum so on duttimo no a hoti wuro mon uh-huh. wala wodi paada bangi goj no. kora balde jeedi yanta uh-huh. di tati di hawra woni tilka uh-huh. asratun no du woni sapo uh-huh. kamilatun uh-huh. timmudi no asratun kamilat no. taakid wana mm-hmm. zalika nyaware halane de mm-hmm. sanani ne wadani mm-hmm. kuliman lam yakun ahluhu mm-hmm. mo ganduda lataaki jom suudum no. hadiril masjidil haram no. ene woni do makka do no. tawi jom suuduma ko e makka jeya don mm-hmm. woni mm-hmm. ana wana mutamattiu no. hay sayidi mm-hmm. ewa kajja mbada umra no. njoda tun haaji god tawtuma ton mm. njoka no. ha tan jom surma nan ton mm-hmm. awana mutamatti no. komo jom surmu ala ton biela mm-hmm. ko liman lam yakun ahluhu mm-hmm. hadir madina de ko mo woni do no mm-hmm. on wara no. on ala mm-hmm. bismillah no. wattaqullaha kulli allah mm-hmm. ko allah yamiru on badon ko hadi on goppon mm-hmm. walamu gande annallaha allah shadidul iqabi no. kanko woni jattude lefte wanande lundi do mo no. الحج حج نون وقته اشهر معلومات وقت مكو لبي غاندادي ان بيتا شوال وني همتراندو ذل قعده وني سفتراندو اسر من ذل حجتي ايوا صب حج تاسك وقيل كله ون ويبي ايوا كو كله كو لو تاسك دو فوكو هنجا اون كونغول وي نون فمن فرد اون ما فرلي اي هورم فيه ان لبيدي الحج حج فلا رفس جتل الا شيفنا قول الا ادم تور مكو ولا فسوق غوفل الا ولا جدال هر الا في الحج تهج هر الا فاهم نعم
woni fil hajji to hajji wa ma tafalu min khairin kala non ko baddon ton to bangi majjere ah ya alamu Allah Allah na andi dum sa itti sadaga sakim Allah na andi ma yobe so Allah jabi aya garo o jippi ko yamannabe wa kanu yuhajjuna bila zadin yamannabe ene kaji yanno taw njobari ala fa yakununa kallan ala nas be ngona teddendi e dow yimbe be nawata njobari be jahanno tan mo be jine nyaama fo be cippino sara mum be lorla dum ala non e wa hala nabe do hen Allah wi wata zawwadu njobode ko ene yettina on fewde makka fa inna khayra zat ay buri mojjude ko ene yobe fo attaqwa koko hadata neddo nyaagade njogoda ken hanma nyaagade sari ya makka jogo njobari timmudi taw hay gora nyaagota ko wattaquni Allah wi kule kam ya ulil albabi e hemon jomiraabe hakillaji kule kam laysa alaykum junahun بكار على امودن ان تبتغوا فضلا نعم ربطن ارزق من ربكم امراد من نعم امراد جومن تو بانغي جولاده نعم بكار على ونو وان انبي دوم به بيا سنه حج جلان كن سومو الله يالا بكار على هي سا حج غيني ارجي مرسندس نيبي ار جوغي كاليس صون نعم جي يان ور ننجا بكار على دي ala bakka naam fa idha afadtum naam so on dunima min arafatin to arfa naam sa darima arfa o ummima ton anyalli don ha jamma fuddi manade naam nyalaw o kam to bangi almami malik naam ku farilla sa wadandu wala so bada ji jam shafa'i non wi sa dari ma nyalawma jammo sidi njaha no sa dari ma jammo sidi nyalawma mbasa tawede basi ala alma malino bi ko jammo o nyalawmo o sa woppi dum ada hebbito ji jam kono yo nangi muddon no yo nangi muddon so musima non no fudda yade no allahi fa idha afadtum su undunima min arafatin umrade arfa no fazkurullaha chiftore allah no chagal de bal don nokku ni we muzdalifa no yon labbaik allahumma labbaik لا اله الا الله ادو وجي عند المسار الحرام حيرني ويني حير ووتره ان وي قذف كتون دين حير ساري دون ويما يا سفتر الله وفي الحديث انه صلى الله عليه وسلم وقف به ويما نلا الله درينوما اندين حير ان جانتو الله ها غيتلاب ها غيتلاب تشر واذكروه سفتر الله كما هداكم نو فيونري اون فيونري ماديجي دين مون حال نون در دورتو نم وان كو وني في كنتم on latinoma min qablihi ko adi pewnu gol mo on ko adi de o fewnata on on latinoma la min ad-dallin ko majjunobe jeedon umma afidu aya garo o jippi ko gurayshenkobe de wonno kebe mawni kininobe kambe gurayshenkobe be jabata so tawi nyalawma arfa yonti do yimbe be daroto do be darota ko do be daroto bangi god sabu mawni kinare Allah wi afidu min haysa fadan nas yimbe be mbaajo todo mbaajo de don ndaro de don summa afidu min sabatan nas rabbi ado moniki na dum buran yimbe wastaghfirullah imsinu de bakkatuji mon inna allaha lam dalla ghafurun kanko woni jafoto do julbe rahimun jurmoto do dum en allah yafoto julbe kanyum woni jurmoto wastaghfirullah min zunubikum inna allaha ghafurun lil mu'minin rahimun ay ko do wirdu etti no wirdu do etti no lazim ko do jetta no wastaghfirullah fana sada fuddo ko no batta no ha wana kala ko wone wirdu ko qur'ana woni no idha qara'ta alqur'ana fasta'iz billahi wana uzurde no apre njanga no بسم الله الرحمن الرحيم وذكر اسم ربه فصلى بسم الله الرحمن الرحيم بها نعم ساغيني واستغفر الله نعم امسنا دا نعم تيامي داري وانا ساغيني وانا كو صلاه الفاتح ان الله وملائكته يصلون على النبي نعم
sawadi salatul fara gaynin bira subhana rabbika rabbil izati amma yasifuna non kala wir jon non ko bira la ilaha illallah fa'lam annahu la ilaha illallah ay wa subhana rabbika rawani wa ana wasafati fa'lam annahu la ilaha illallah rawani nana alladhina kafaru gasi wirdu gasi to de wirdu ha bina arane gura ibaduji di falaji di nambi nana gura no alli wi no wana en bi ya tangumi anda ko nana ala kam penande fa idha qadaytum son totti manasikakum debirde mon on beddima kaaje jamra de on bangima on goni do mina do fazkurullah njangtude Allah mante Allah ka zikrikum hono no ciftorton abaakum babiraabe mon na ciftorta babmani sa gayni hajju ala wasoro babam wayni nena wayni nena wayni Allah ya ciftodum hono num aw ashadda zikran walla no ciftorta min Allah ni yo bur sattude en ciftorta bamma faminan nas ina yimbe so ina ciftora ina hen man yaqulube ina wiya rabbana jumi amin atina rukum min gadal amin fi dunya aduna tan minen ko aduna min jid o rakke aduna wadde wa malahu alanamo fil akhir al akhir min khalaqir gadal tan ko aduna nyaagi aduna rokete wa minhum ina mabbe kadi man yaqulumo ina wiya rabbana jumi atina rukum min fi dunya aduna hede hasanatan ko wiete ni'ma ko wa fil akhir al akhir ndaka min hasratan al janna wa gina dandu min adaban nari latte jeygo woni yimbe biobe non ulaika lahum allahi be doone wode dum en nasibun gedal mimma kasabu sabu ayba ko paggitino e golle modde e hajju e ko nduwino wallahu lam allah non sari'ul hisabi kanko woni jawdo hasbore ma wa hasbu tagore ne fof e feccere nyalawma e nyalawmaaji aduna sadaqallahu alazim tiya salatul fatihah